bandiraɓe amtuɓe yebde ayaw habrirde Pindi TV son ji ndeɗo darde gandon tigui ko dini noddi dimanche 29 mai 2022 hade men woɗɗoyde tan ni e ko jogorɗen addande yeɓoɓe ayaw habrirde Pindi TV eɗen gondi ɗo e omo ganduɗa ko Sharif Cheikh Oumar Tijani Tambacounda kono eɗen mbawi wiide ko tanum rasulu sallllahu alayhi wa sallam yantude omo ganduɗa ko Bapalel Niang e Hadja Mariam Sy gardiɗo ɗo banggue rewɓe ɗum noon joni joni en totoɗo mo ganduɗa ko Bapalel Niang o udditana en golle ɗe puɗɗo. Bapalel, assalamu aleykum. Khalifatu Amadal Mukhtaru fina radina ma atana nobokara Seydi ba khilafatuhu tarala khulqu fiha min al-mawla khilafatu Ceerno Bokara. En paami ko conférence jogorɗo wadde 29 mai 2022 ɗum noon holko heedi caggal mum eɗen kuccidiri omo ganduɗa ko Sharif Cheikh Oumar Tijani calmidira e yeɓoɓe ayaw habrirde Pindi TV kono kadi ne gartanamin e oɗo ñalamu e hol baɗanteɗo ñalamu o. Assalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa radiyallahu an shaykhina wa mumiddina ila rabbina maulana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu wa radiyallahu an jami'i khulafaihi wa talamidatihi wa muqaddamihi wa ahbabihi ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Bandiraɓe julɓe, bandiraɓe l'islam, caggal yettude Allah e julde annabi o sallallahu alayhi wa sallam eɗen ñaago Allah yurmede Allah e weluye muɗum yo wona e ceerno men Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu, wona e dendagal almuɓe makko e yiɓɓe makko e dendagal khalifaɓe makko kala ɗo mbawi wonde e aduna he. En calmini dendagal bandiraɓe julɓe wiyoɓe ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, dendagal wonɓe ɗo e leydi he no musidɗo meɗen Ba Modi wiri ni eywa holko wona e dow mun, holko wona e dow mun ko conférence mo jiɗɗen wadde inchallahu e yamirore khalifa o hono ceerno Ibrahima ceerno Ahmad mo gandanɗa kanko lomti hande ceerno meɗen khalifa meɗen giɗo meɗen ceerno Bohara Alpha rahmatullahi alayhi. Conférence mo jiɗɗen wadde inchallahu to Parcelles Assainies inte 2 to juma o woni ɗo. En wayno Ba Modi ari hen lelgo conférence o no waɗirta ewa so Allah findini en puɗɗoto ɗen ko midi kamilaji jippine waɗe adaduji dowuji donade dendagal mayɓe julɓe taw woni sababu ceerno Bohara Alpha e dendagal haajuji meɗen aduna e lahara fof. Sen goni hen ha tisbar yoni inchallah juulen tisbar jehen poftoyɗen so en gottima en gayni 4 heures so Allah jaaɓi kawriten less base ɗo gonen ɗon puɗɗoɗen golle ɗe. Sen juuli takkosan golle ɗe kontina inchallahu eɗen tijji ɗon seremɓe meɗen khalifaɓe meɗen dendagal wonɓe ɗo e Sénégal. Eywa sen mbi seremɓe meɗen gardinten ko galle Sérif Mouhamadoul Habib At-Tijani hol khalifa o Sérif Abdoul Muttalib At-Tijani eɗen ñagonomo Allah callal e judde balle kanko e dendagal ɓesgu makko fof. Sen gummima ɗon ene wayno woni parrain o kono jinnaɗe meɗen hono Chérif Makki Haydara gonɗo cité Aliou Sow Golf, kanko waɗa parrain ñalawma inchallahu e teddugal kadi jinnaɗo makko ceerno makko khalifa makko hono ceerno Mouhamadoul Basir khalifa Cheikh Oumar hande e dow laral leydi he on kañumne ko teddugal muɗum. Sen gummimi ɗon jehen to ceerno Mouhamadoul Madani ɓi ceerno Madane Tall e ceerno Muntaga kañumne ene bisma kanko e dendagal hadara makko e almuɓe makko e miñiraɓe makko e dendagal galleji meɗen diine fof enen bisma e ñalawma he.
inchallahu so Allah jaɓi enen fof eɗen bisma nde gareten e keewal garen e peewal ene wayno bange conférence o ko hono ceerno Tidiane Ceerno Ahmad kanko waɗa conférence o kañum e Sérif Haadi mo Sérif Abba Thiankon kañumne koye conférence ji he jeeya e dendagal seeren ɓe woɓɓe kala wawɓe hawruden inchallah ma dokki konngol so ñalawma o hokki eɗen bismo dendagal bandiraɓe julɓe fofof en mbiyani murit en mbiyani qadir en mbiyani layen en mbiyani galleji diine ɗi fof ene nodda wona Tiwawon wona Kaolack wona Touba bangeji ɗi fof ene bisma ɗum noon fuutankoɓe fof ene bisma hebbiya ene bisma diaspora o fof ene bisma ala fof mo gaccuɗen e gardugol hono Hadja Mariam Sy o ganduɗa kanko ardi dayiraji ɗi ɗum noon ewa dartinen ɗo konngol wasata kadi ko jiɗɗen jokkuren so ɓoyi inchallah ɗum noon en paami tigi Sharif a laɓɓani ha laaɓi erango ko woto ko 29 mai 2022 kono eɗen kuccodiri o mo ganduɗa ko Hadja Mariam Sy gardiɗo dairaji tawa ko mbiyeten ko yiɗɓe ceerno Bocar Alpha birniɗo guiti mbo wirnaki ɓerɗe conférence makko conférence mawɗo dendagal julɓe ɗo goni e jokli windere ko eraɓe Hadja Mariam Sy gartanamin e erago ma to banggue rewɓe sohnaɓe e hol waktu nde ɓe garata e holno ɓe garirata e holno jiɗirɗon. Assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini on mon foof e inde mum e yettode mum caggal nde juuriɗen sharifaɓe men juuriɗen ceernaɓe men kadi juuriɗen kadi kala moƴƴo gonɗo e leydi he en calmini fof en juurima bandiraɓe heɗotoɓe Pindi TV e yeɓoɓe Pindi TV on calminama on juurama on ñaganama moƴƴere ñalawma o ko ñalawma ceerno Bocar Alpha Amad Seydi Yero Bousso ko ñalawma mawnindemo caggal ko rutte e joomi ko subhanahu ha caggal ko yette e jomiraɗo subhanahu wa taala ha yettude ko ñalawma mawnindemo e teddindemo ɗum noon eɗen noddi hen kala dayira hande gonɗo ɗo e leydi e gonɗo e caggal leydi en paltaki hen noon hay dayira goto wonno ceerno Bocar ko sans frontiére wonno wonna Dakar wonna Fouta wonna caggal leydi wonna Julfo wonnani Joola ceerno Bocar ko international wawi wiyede ñalawma mum rutti noon so ari ne foti mawninede ha yimɓe fof ganda ceerno ɗo henno e leydi he ko ɗum saabi fedde yumma Aïcha e pelle jiɗɓe ɗum fof e jokkodirɓe fof ne mbaɗin erago kala ɓiɗɗo debbo kala dayra kadi mbiyo achhadu an la ilaha illallah ne nodda e ñalawma no addata e peewal machallah ara tawtere e ñalawma o so Allah jaaɓi ko gila midi fuɗɗoto fayi dow kala debbo gonɗo ɗo e leydi he ne nodda kala autorité ne nodda eɗen pawi hen noon autorité ji men to leydi men to gila e président de la république ha e ministére uji men ha e marine uji men fof ne nodda e ñalawma nde garata e peewal gara e moƴƴiri duwanade ceerno men ceerno Bocar Alpha Amad Seydi Yero Bousso yo yurmede Allah woni e makko. ɗum noon Allah jarama Hadja Mariam Sy duttoɗen tan koye omo ganduɗa ko Sharif joni joni gartanamin seeɗo tan so tawi to banggue dawriyankoɓe woni waɗoɓe politique won teddiniraɓe walla hay goto e minute duttoɗen omo ganduɗa ko Bappalel Niang kanko tigui uddananto en e uddanan en kadi ne jimɗi ɗi nde tawno ceerno Bocar Alpha waɗi komo yiyani kono mo nanani wodani golle makko e diini islam darde makko e caggal leydi kono kadi darde makko e nder leydi so tawi o ruttima e joomi ko wondunoɓe makko almuɓe makko sarifaɓe e woɓɓe ha paami tigi rigui wonde wonko waɗno tigi ha yimɓeɓe mbawa hen kadi ne artude han hanirta ni ko ɗum hunde hande almudo wasde yejjidde ceerno mum won mayɓe jejjita kono won mayɓe jejjitaka ɓen en mbiyani koɓe mayɓe ɓe mayani saabu gaccuɗo golle on mayani on mayata ceerno Bocar mayata o wirnima e guiti kono o wirnani ɓerɗe gartanamin joni Sharif inchallah machallah ba modi eywa Allah jarama haala ka moƴƴi eywa banggue e yimɓe meɗen laamu kam sohna Mariam Sy haali guilay président de la république ha fayi less eywa eɗen nodda hen ministre de la femme en jeeyino haato makko en jewdi e makko nenne Fatmata Tall kanko waɗa marraine alhaali programme conférence o Aliou Sall maire Guédiawaye kañumne waɗama hen invité
Ahmed Aidara e Aliou Sall kam woni no maire on ha joni kam ko maire Guédiawaye wiyete kañum e Ahmed Aidara kamɓe fof en jiinoɓe en kaldino e mabɓe kamɓe fof ko teddugal mabɓe honorable député mo ganduɗa ko Farba Ngom Alaji Farba Ngom kañumene nodda e ñalawma he ne bisma hen no jejjitta musidɗo amen guiɗo amen hono inspecteur Alhaji Djibi Sy gorko mo hoore fonde kanko no teddinira kanko e dendagal jiɗɓe makko e musidɓe makko e jontaɗo Boose hono Ɗahir Sarr ɓe fof ene nodda hen e dendagal musidɓe autorité o fof noddama hen ala heedi fof ene bismani tawno ceerno Bohar Alpha ko ceerno Bohar Alpha julɓe fof ko ceerno Bohar Alpha Tijani e fof ko ceerno Bohar Alpha Fuutankoɓe walla fulɓe fof to mbawi wonde aduna kala mo jiiɗa so rokkodiri e ma juuɗe wasta ko jeewiɗon wasta ko naftuma ɗum kam yimɓe fof ne gandi ceerno Bohar Alpha kala mo jotodirno yi hoore muɗum e makko ɗum noon ceerno Bohar Alpha so ñalawma mum yonti julɓe fof ne poti arde notade ɗum noon en teddiniri ɗum galleji dinɗi fof serenɓe fof teddinirama ko ɗum tan jinɗen yettinde bandiraɓe oɗon ñaaga yaafuya bisimilla moɗon eko jeeyiɗon assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu en paami joni jogori uddude ko omo ganduɗa ko Bapalel Niang e jimɗi juɓɓuɗi ɗi kono kadi ruttanade on ñalama o ko dimanche 29 mai 2022 omo ganduɗa ko conférence yewtere diini ina nodda bandiraɓe ɗo mbawi wonde e jokli windere kala yo ngar noto oɗo ñalamu Bapalel uddiran min jimɗi ɗi ganduɗa ko ceerno Bocar Alpha ko heddi ko kala jiɗɗo ɗum andude tawata min ko ɗon ɗo parcelle unité 5 ko ɗon tawata min unité 2 bandiraɓe tawaton min uddiran min jimɗi ɗi. Assalamu aleykum min calmini min juuri ñaguima duwawne kadi eno mbiɗa ni wonde ceerno Bocar Alpha majjata mayata ko gonga saabu dariɓe ɗo ɓe fof kanko fewni ɗumen caggal Allah kulle shay'in lahu sabab amin mbawno tan haadde jimridi tan saabu ko fannu amen goɗɗum ɗum ne kadi ko hen min jeeya alay saago no Chérif wini hayso seeɗa min beddo hen konngol ittan e rottude mawɓe pelle ɗe woni président ji ɗiɗɗi o ɗiɗi kanko woni présidente oɗo woni président ndeke noon min duttaɓe teddugal so neɗɗo waɗi ko mawni yo haalane waɗi ko mawni kadi eɗen jetta kadi dendagal wallodirɓe maɓɓe ha ñalawmaji jettiɗo saabu junggo woto laaɓata ko juuɗe ndendata coɗodira nde laaɓa min beltanima on noon onon neppinde TV yo Allah nawru radio ngo e télé ɗe yesso ɓe jaahi nabil Moustapha khilafatuhu tarala khulfa fiha min al mawla khilafatu Ceerno Bocar